nungu muri ko nokshot mi darde dara ganso nokshot nabe kono to bangi lamu go gardumi min non betam ko charno baroba ko nokshot njodimi haado yukumi innitu ko bi chan ahmad nere radiyallahu ta'ala anhu ko allah wadi en ton hande ko en charno jojjina ton dental nokshot ligganade dental gal e mi wodo charno Alhamdulillah rabbil alamin ko yettude Allah sona ko yettude Allah tan goddum haltaake de wonno min ko noksot ngardumi ko de wonno bernam deder ko ga gile medina munawwara kala ne gummi mi jama ummade do zawi annab sallallahu alaihi wasallam do ngartami ko haa do dental dakar do ko do nyallammi ko don badami wadifa ko don badami asrul juma ha joon hakkunam e modon do gondo en woddi ko mom hocce bisma ara haama haram do mi rutoma artu modon mi nyallo hon mi watto badami wadifam to badami asrul juma tam hanki to badami asrul juma ala kulli alum e jigi kutindinta heewi e no jiru mi njubbude ndi kan ne feewi ene rewi lawol gilay ardibe be e mo fof groupe mo ardi o e golle de fof ene rewi lawol alhamdulillah rabbil alamin sona yettude allah ala ko yahen goddum fof sona nyaagate allah ko allah jab ya allah jabanen kala allah artino laabi keto wona lawol goto makka de kala jiddo ardi do ko ardi fof ko hoddiro allah e noddede kono ala kulli halin so yidde ma tiidi hen mbeɗa wasi o kala neɗɗo mbawɗo wonde so tawi omo yiide arde ga o waɗa hajju dewɗo lawol pewɗo jaaduɗo e jubbude yo jokkodire e dental daka o jokkodire e fondation meɗen fondation o alhaji mouhamad ibne seyd radiallahu taala anhu ala kulli halin no mbiɗani ko noon mbeɗa eero kala jiɗɗo arde makka caggal wallitorade duwa o yo tinno o jokkodire e ngalɗo dental so jokkodire e mo he feerano allah addirimo ga o waɗa feere ha daña ittude farilla makko no yimɓe fof mbaɗiri ni kadi ene ñaago allah kala jiɗɗo yo allah waɗiran ɗum noon malik won mbiyatemi malik won gollami ko dakar koɗmi ko thiés jeeyami ko podor malik holno jiɗɗa golle fondation de dakar mbaɗir ɗumna bon alhamdulillah machallah amin belti e amin belti no fewi e koɓe mbaɗata ko gila puɗɗon ha joni min en dewi médine ba balle seeɗa mbaɗama ɗon yimɓe juulir toon allah waɗi kadi hajjo waɗama makka hanki ɗum gasi hande yimɓe ne mbaɗa ziyare uji machallah machallah emin jetti allah no feewi holno jiɗa golle fondation de dakar koko mbimi ko machallah alhamdulillah naɓe golliri ni ala kamin mbawi fawde hen sona tan feewi rewi lawol e yo allah junnu yo allah fewnu on erama omotta on jiɗi arde yitude farilla muɗum andano arde ga holno ardata ga eyyi ko yeɓe yeeɓe jeeya boob tan dakar ɓe namɗo information ji e moon inchallah min ɗaminiɓe nimsitta so allah jaaɓi dental dakar ardime mum ko hoolade ligguey mabɓe guila rawande nanmi aro arannoɓe hen ɓe mbi gueɗe mabɓe timmi surtout to banggal wonko ganduɗa heddiɓe na ɗeɓatno ñakki ɗum fayida seeɗa woni yaade woni nokkuji eyyi allah waɗi no kuuɗi mey ɗum ɗum woni mbatmi décidé mino joom suudam ɗum arde jeeyede dental ngal jeeyede kadi e convoi o golɗe ne mbaɗi fayida mim golɗe ne mbaɗi fayida ne mbaɗi fayida guilay guilay prise en charge o guilay prise en charge o hay accompagnement o mi hay accompagnement ala kulliyani kam du e komin jii hen ko kam du pour le moment kam du ha hande ni machallah yeehi kam ha ariɗo gasata ɗo ala kulliyani kam quoi kala machallah emin belti du eko yahata ko emin belti hen fewi jiɗɗo arde de du mbiyan ɗum ko yo tinno ara par ce que so tawi ari tan yiɗi tan koko timmi ko yiɗi tan ko wallede hayso tawi du alluwal mum woɗɗani fewi wallede du guila 1 ha tan ha ɗo gasata ɗo kolleɗa tan no poɗɗa wawde yarude taw ala tampere sa ari ɗon nan par ce que sa aɗa tawa ɗon ko cohluɗa ko mboɗo wiye Bara Mamadou Lamine Gueye mboɗo ari e dental dakar min e ƴiƴe mom foof minen foof ko dental dakar addi min to banggue jiɓɓudi mabɓe koɓe tinniɓe koɓe jamareɓe no fewi kadi eɓe gowi makka kadi no fewi eɓe gandi laabi foof kadi ko sukaɓe tinniɓe goni hen softuɓe no fewi ɓe kollete golle ma ɓe kalanma kadi e ɗemgal wolof ganda koɓe kala ko no fewi yettude allah koɓe tinniɓe no fewi eɓe mbawi koɓe mbaɗata ko no fewi sanne yo allah ɓeydi sembe mabɓe min dal ko mbiyanmi ko kala jiɗɗo arde
haj be jogi won anniya be jogo jinnaama be deb e jinnaado be gorko e be tirino be ngaddabe e dental Dakar Madina Gouna sa addi ga yimbe ma anin faado ko buri musée ko fof Ibrahim Jawdima ngara donka andude donka yide bollo mo e golle ma be dofte be toppitoma wonni wotterni ha mbawa faade golle ma num yirta kadi kala ko namdida be ngandinma ko be jamarebe no feewi.